en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamiraɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal hettiyankoɓe weltare tv jambal ɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñay ɓataake bindaɗo mawnde sappo korse hitande ujunaje nogase ɗiɗi ɓataake men wasiyyo carika musidɓe tedduɓe oɗon gandi julde taske ɓattima oɗo saaha guyka ka heewi gilay wujjoɓe jawɗi wujjoɓe comci wujjoɓe paɗe wujjoɓe haalisaji fof heewi o saaha noon moni kala ene foti rentade danda hoore mum danda kal mum dandu hoorema danda kalma sa neldama haalis aɗa yaha tiroyade rento no moƴƴi sa neldama haalis aɗa tiroyo rento saɗa yaha banque a naati banque aɗa yalta rento jeerto rento andu won battuɗo e ma haqille ene rewi e ma walla ne rewni e ma ene faddoma ene tuufoma nawa fittanduma walla nawa ko joguiɗa fulɓe noon mbi rentade ɓuuri safrade ɗum jeeyi sababu Mariage ko leegal tawetegal e nder Dakar ñande alarba ɓennuɗo henno sanga 15 heures woni 3 heures kikiɗe debbo janoɗo banque goto gam tiroyade haalis muɗum nde tiiri gayni joli e auto mum ko ɗon gorko goɗɗo ngayli caggal auto to naati nder toɓɓe makko fetel gadda walla mi warma baafal debbo uddunoki no feewi uddir tan diwi yalti boowal woni wullude waajo ƴetti volant dongi auto ngam yiide dandude hoore mum hawre yimɓe juuki ɗum felli dow hawre jagga fiya bongal haade mum tottede gendarme maaɓe en ji yontere yewtunde gujjinoɗo jawdi e nder galle hirsi yidde nawde tew wattidi ko fiyede ha ɗeɓi duppede en jiiɗiɗo dumunnaji kala vidéo ngaji yahoɓe wujjoɓe jawɗi wujjoɓe nayyi wujjoɓe beyi guertoɗe ɗum noon musidɓe tedduɓe guyka koko ɓeyditi en jii to Touba hecci hanki wujjunoɓe toon magasin uji 5 jiita e ballal GPR taw ko masiŋel tokkocel nanne nder auto majjine kalɗo joomum heedi aɗa yiya soye poos mum soye kalbe mum ɗo wawi wonde kala ɗeɗo gueɗe kala ko gueɗe jarɗe accude hakkille musidɓe teddude tawno rewi koye men hade men yettade ɓatakuji men jewte men hutba men aljuma hannde min dokka mon docteur Djibiso mo ganduɗa hande ko docteur ngana wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde ene jogui beelema mawɗo no feewi habrude dendagal bandiraɓe Mauritanie naɓe eko woni caggal Mauritanie kala omo tawe hande o to lamorgo leydi Mauritanie woni Nouakchott o tawete koto leegal 6e woɗɗani Carrefour Boudaha jama kesso nan ɗon sa ari ha ɗon galle mo gadoɗo arde o dewɗo hen
ma tawɗon étage giri bleu ma tawɗon tableau mawɗo ne winda docteur Djibiso grande guérisseur international docteur Kidira ganda jaggimo docteur Djibiso noon jomiraɗo ne rokki ɗum wittude ko wayno fibron wonata koye nder reedu kiis ko noon nem ko noon prostate ko noon hernie hémorroïde so piis nonne kadi neɗɗo donkuɗo ɓesnude woni debbo donkuɗo ɓesnude reedu hewndu ñaw keeceje muusoje ɗojjo duumigo koyɗe muusoje fode docteur Djibiso ene safra neɗɗo ɓuuɗɗo koyɗe ɓuutoje sa yiɗi hebde hen ko laaɓi noon keɓa tonggode docteur Djibiso mbatta ko 00222 34 83 26 89 walla mbaɗa 00222 31 27 79 57 numéro makko leydi Sénégal ene waɗi WhatsApp woni 77 244 92 81 walla numéro makko leydi Mali ne waɗi WhatsApp 00223 70 85 72 47 docteur Djibiso wi on hay ñebbe omo jogi ngare musidɓe tedduɓe hettotoɓe a yawo Weltaare TV Weltaare ɓiɓɓe fulɓe wasiye men carika ene wiya en ye en tinno kala ɗo tawɗen audio walla vidéo khutba men ne wiya en kala ɗo tawɗen audio walla vidéo ene haala ko boni faade laawol walla ni tooña diineji bawɗi wonde fof kala diine bawɗo wonde kala ɗariiqa bawɗo wonde kala neɗɗo bawɗo wonde kala leñol bawgol wonde sa tawi vidéo walla audio ene haala e goɗɗo o e ko boni accuɗon woto ɓennin woto dirtin sa dañi ɓernde wawde heɗade ha laaɓa a heɗima ha gasi a andi ko woni hen momtu woto ɓennin sa ɓennini an e baɗɗo o ndendi ñawore ko kanko haali ko an yoɓi transport ko kanko haali ko an ɓennini haala makko ko kanko de haali kono kadi ko an ɓaŋŋini ko haali ko sakti ha aduna kala tini ɗum noon ɓayde mbawɗa ko saktude ɓerɗe yimɓeɓe muusa wooda jabtiɓe daña probléme ko an jeeyi sababu sa tawiɗa audio ene malla leñol walla ne yenna leñol accuɗon sa ɓennini ma dañ neɗɗo goɗɗo donkuɗo munje jabto nawe kaso an heddar jokki ñamde yarde joom nana soka ala ko mbawɗa hen ala ko nafata hen ala ko gonɗa hen sababu ndema tagui neɗɗo uddede acci galle mum acci sukaɓe mum acci suddi mum hol ñammino ɓesgu mum aɗana jooɗi aɗa ñama aɗa yara neɗɗo yo rento bone neɗɗo yo accu bone neɗɗo yo accu ko nafata kala kade ɓennin ko nafata ni khutba wima kala kade ɓennin ko nafanma ɓennin ko nafatami ɓennin ko nafata goɗɗo a tawiɗa haala janan kane haala e audio galle ne ƴettodiri walla galle ne mettodiri audioji ne jalti e dingiral mabɓe accuɗon wona an jeeyi ɓayde sa ɓennini ananta hen albarka ananta hen seydi kaari ananta hen inde a dañata hen kaalis a dañata hen jaam accuɗon kala kada ɓennin jaam ɓenninɗo neɗɗo finata ɓenninɗo neɗɗo dañata ɓenninɗo neɗɗo timmata ɓenninɗo neɗɗo yontete ɓenninɗo neɗɗo yeɓete habruke ne ɓamtuma habruke ne ɓamta leñol habruke ne ɓamta leydi habruke ne ɓamta rendo habruke ne adda e civilisation e nder yimɓe kalɗo tawɗa vidéo ene haalay laabi ko fewani kalɗo tawɗa audioji luure
ko fate banggue diine ko fate banggue laabi accu ɗon wona an jeeyi accu ɗon saɗa yiɗi jaam accu ɗon sa yiɗa jaam ɓennina kala ko daña hen peccoɗa e bone o tawa feccoɗa ko hen jaam haala jananka dewle janane ɗe haala jananka audio muɗum ɓayde wona e ma nawa a wiya ka ya ɓennin jomum wiyanima haydara accu ɗon waɗoɓe ne audio ji e vidéo ngaji ni mbiye ɓennine kala ɓenninɗo yo Allah rokku ɗum ɗum e ɗum onon ne acce ɗum neɗɗo ƴewnata ko Allah yimɓe ne gandi ko neɗɗo waɗata male ko neɗɗo waɗata male ko eɗen gandi ɗum ko Allah yamiri ya wat maleɗa ko an hoorema aɗa andi ko mbatta maleɗa ko ɗum ne anda kala baɗowo audio gayna wiya ɓennine kala ɓenniɗo yo dañ ɗum accu ɗum annene ɓenninowo accu sa waɗi audio moƴƴo a waɗi vidéo moƴƴo hay sa wiyan yimɓe yo ɓennin beele ɓe daña ɗum soɓe keɗima tan aɓe gandi ko nafoore ɓe ɓenninat kamɓe yontaɓe ɓe ɓenninat ɓe jontaka ɓe ngakkaɓe haqqillaji ɓe ay gaddoya ko fewani ko ɓennina kañumen dimbadi goto men kala yo timmitin goɗɗum ɗum wona moƴƴere enen kala dañen jaam tinnoɗen e oɗon banggue no moƴƴi ko banggue ɓurɗo moƴƴude ay min mi yeeyi dorog an a soodi a wiya mi tottu kaari addanma mi totti kaari nana addanma min jeeyɗo e kaari nawɗo e an ɗo fayɗo eɗen foof ken natoɓe kaso ni hennane haala bonka wayi mi haali haala bonka a ƴetti haala bonka a nawi a nawani oya ne heɗima nawani oya enen fof ken ñawore wotere accen garten e ko nafata en ko musidɓe tedduɓe goto min fof ne andi ko waɗata yooɗa goto min fof ne andi ko waɗata moƴƴa goto min fof ne andi ɗo darto yooɗa daroɗen ɗon mbasen daraɗe ɗo sofata ɗo en jiiɗo hen vidéo ɓiɓɓe fulɓe ene mbaɗi kartaji ne mbaɗi ɗum ene ceena mbiya gujji ɗum e ɗum nangen enen koyemen caren eɗen mbiya ay ko ni mbaɗen allahu akbar accu ɗon mbaɗa audio ma ciwlisɗo pindina yimɓe kala ko jiiɗa welanima woto ɓennin wat audio maɗa pindina yimɓe nehen koye men nehen pittali men nangen juuɗe men nangen koyɗe men nangen ɗemɗe men ndenoɗen kene bonna men gona neɗɗo cultivowo haqqillaji yimɓe gona neɗɗo pinɗo pindinowo haqqillaji yimɓe gona neɗɗo pinɗo pindinowo yimɓe faade ɓamtare ko ni hunde moƴƴirta so wona ni henna ñande kala en caɓɓitto en ciptoto en bonodirat en bonnat ko joguiɗen ko teni kadi en dartotako saabu o haalat o jaabo oye jaabo oga jaabo haare wonta hakkude men bone wonta hakkude men tardinen koye men ha diwa kadi ko tarduɗen ko dentoɗen ɗen gueɗe gollen jokken jokkiden e moƴƴuɓe nduno en eɗen kala goɗen e peewal khutba aljuma hannde wi en neɗɗo hoto yejjit ko mbaɗaneɗa e moƴƴere hoto yejjit ko mbaɗaneɗa e moƴƴere an neɗɗo foti ka gorko foti ka debbo neɗɗo wannima moƴƴere e gurdam ma woto yejjit ɗum ha maya kono mi teskima e nder rendo men woni ko neɗɗo yejjitta tan ko bone mo neɗɗo wanma ha maya yejjitta kono moƴƴere nde neɗɗo wanma a yejjitat ha gubba nema o ɗum moƴƴani neɗɗo ɗanninima foti ka gorko walla ka debbo rokkima kayitaji walla kam yoɓanima biye walla waɗi kalis mum e kayitaji ma waɗi kala mum nawima a yettima ñantima yonnima andinima leydi andinima kala ha watti ñantade ha watti mahade ha watti wadde cakkaji joɗɗi ha watti jolde laaɗe aɗa yaha aɗa arta watti haalde ɗemɗe goɗɗe woto yejjiɗ on kalne julɗa duwonomo saabu ɓamtare ma nde rewi koye makko hay so tawi hande on gondani
hay so tawi hannde on beldani, hay so tawi hannde on jiidani yiyande, mantumo jaarmo duwonomo. O woni escalier, o woni seel, o woni ƴeeŋirgal ma faade ɓamtaare. Foti ko mawne, foti ko sehil ma, foti ko kawma, foti ko giƴe, foti ko joom galle ma, foti ko joom suudu ma. Kala heen ɗanninɗoma, rokkuma neema, rokkuma jam, rokkuma ɓural ha dañƴa. Janngo e jaam caɗele ngari hakkunde mon, nattuɗon wawodirde. Foti ko joom suudu ma ceerɗon, walla ko joom galle ma ceertuɗon, walla ko mawni nattuɗon wawodirde, walla ko giƴe on natti wawodirde, bawɗo wonde kala on natti famodirde. Woto addu ko nattuɗon famodirde ko mbaɗa yeeso, ƴeew moƴƴere nde mbaɗa yeeso, ay ƴeewa faabade mon. Duwanomo, o wannima moƴƴere, moƴƴere mawnde nde yumma bamma goɗɗo wannanima. Ɗum noon kala baɗanɗoma moƴƴere wande ni hen hoto yejjid ɗum. A ɗannodima e neɗɗo on paane lawol, o pantima e lawol, on baddi hawon jittima leydi paaɗon ndi, woto yejjinmo e kala saaha duwanomo. A woytima neɗɗo ari safrima, nawima hôpital, sodanima ordonnance safrima, hay so koye waktu goto, woto yejjinmo. Neɗɗo waɗima e galle mum, ene ñamminma, ne yarnuma, ne yoɓanma ndiyam, ne yoɓanma kuura, ene safruma, ne wallinma e galle mum, woto yejjinmo, woto yejjinmo. Kono noon heewɓe ko ingrat en. A ñammina neɗɗo jarna ɗum, sa holtinani ɗum wima kaari ko bone am ko, min de kaari moƴƴani am. Ten ñande kala aɗa ñamminamo, aɗa yarnamo, aɗa yoɓanamo kuura, aɗa yoɓanamo ndiyam, aɗa ñamminamo, aɗa yarnamo, aɗa wallinamo. Sababude a sodanimo faɗo, walla wutte, walla téléphone, walla a neldanimo haalis, o wima aɗa bone makko. Ten ñande kala aɗa ñaama longere makko, aɗa yara ndiyam makko, ka ingrat. Ɗum waɗi noon musidɓe tedduɓe, neɗɗo kala baɗanaɗo moƴƴere yo tinno e baɗana ɗum moƴƴere o. Neɗɗo itti ujunere neldima, nden ujunere woto yejjitirnde hittande arde nde a ñaguimama mo layya, walla a ñaguimama dammuwol inde, walla a ñaguimama mo ɗum, walla ñaguimamo ɗum o waɗani, jejjita ujunere nde tikkiniramo sababu ko ñaguiɗa ko. Wori woto waɗ ɗum, hoto waɗ ɗum, ɗum moƴƴani. Aɗum heewi e nder rendo men o. Sa yi hande ɓerɗe yimɓeɓe joori, wona yimɓe natti yurmade, wona yimɓe ko yimɓe gonde ingrat en. Neɗɗo yejjidde ko waɗana, jejjita fodde nde mbaɗaneɗa, tikka tikkira bolle puyɗe fodde ka waɗanaka ko. Taw wonko mbaɗaneɗa he heewi, elle a meeɗa waɗanete, elle o meeɗa waɗandema. Saabu goto e men kala ko ballaɗo, goto e men kala ko baɗanaɗo. Ɗum noon goto e men kala yo wi goɗɗo o jarama, ɗo jooɗi kala yo mantu goɗɗo, yo duwono goɗɗo, so wonko o waɗanma e aduna ma. Goto kala wonko waɗani goɗɗo o. Ɗum noon eɗen jogui hen ɓatukuji hewɓe yaaɓe ha gonti bonɓe. Ala ko bonniɓe so wona yimɓeɓe mbaɗananno, ɓeɓe ñamminanno, ɓeɓe jarnanno, ɓeɓe mbaɗananno foof, ɓen saabi ɗum. Neɗɗo waɗanma teddungal, pina suba goto jaɓɓa teddungal ngal kala ɓenna. Sababude holɗum, saabu en ceeri, ceera e joom suudu ma. Fina suba goto yejjiri ko mbaɗanɗa ɗum foof, ceera e joom suudu ma. Pina suba goto jejjita ko waɗannoma ko kala. Fitti galle ma, fobiri galle ma, renanima sukaɓe ma, renanima jinnaɓe ma, renanima hoore ma, rokkima hoore mum, bonni ɓandu mum, bonni reedu mum, enɗi mum lelima, natti wonde debbo ne wano. Pina suba goto ceera ɗum, jejjita ɗum, ifña ɗum. Debbone gorko adduma, ñamminma, yarnuma, holtinma, honnuma ɗo ɗaati, walla nawma caggal leyɗele, wonma e aljanna, guurdon saaha goto mettodiron, ceeron, bonna inde mum, jaɓɓa teddungal waɗama fof, wona teddungal. Mawne nawma caggal leydi, wanma e bitik, walla wanma e bitik e wuuro mon, jaɓɓa bonna mettina, tikkana ɗum ha kaɓa e mum, ha ndumtoɗa ɗum, wona timmal. Ɗum woni rendo men ngo.
ɗum ɗo noon so diiñima e renndo en karmodirat en ceertat en bonodirat en gancodirat en kotodirat tene kadi en gonta wontu koddigal men fewata neɗɗago men moƴƴata en ciwlista hanti an kadi gurdaten ko gurdam naafigagal kala kada haalayam kaldata ko naafigagal kala ko mbaɗa haalda e ma kaldan e ma ko naafigagal kono ala kala ko yette ɓerdam en natti wonde yimɓe sincére en natti wonde yimɓe gonɗuɓe en natti wonde yimɓe timmuɓe addi ɗum ko wasde ayi ɗum ko mbimi ko mbatten hen haqqillaji men moƴƴi khutba ene jangguini men ɗum ɓataake khutba goɗɗo oɗo henna ɓataake ko oɗo henna gorko e joom suudu mum e galle mum aɓe jogui caɗele aɓe jogdi caɗele e hoddiɗo mabɓe koddiɗo mabɓe o mahi galle mum ha feewi kamɓe noon koɓe miskineɓe hoɗorde mabɓe timmani noɓe goniri fewani kono noon ko ɗon Allah waɗiɓe ko ɗum Allah rokkiɓe on so nangue muti lampaji galle mum mbalata koye galle makko ha weeta soɓe lelima lumiére mum fawto koye mabɓe ha weeta soɓe kumi pavillon ngaji mabɓe so wona ɓe mbat darabuji ha niɓɓiɗa ɓe mbawa lelade ɓe gullitima haaɓe tampi oɗon galle tinnoɗe so hiiri ñife lampaji mon walla ndungtinon lampaji mon walla ƴeewon no mbaɗirɗo minen de min tampi hayso min ñaama yimɓe fof ne laara min ɓe mbatti nande ko yimɓe galle ɓe rewɓe galle oɗon wonno worɓe galle ɓe ko ɗanniyankoɓe ɓe mbatti nande ko rewɓe galle ɓen e yimɓe galle ɓe ne mbiya aduna fof so rendi miskino ɓuuri mettude hoddude allahu akbar miskino ko haaside ni ɓe mbiyataɓe mo ala haydara ko haaside onon son dañi on ngala kuura galle mon ne leerne ngam lampaji amen holko kaala toon ɗi konnguɗi mbatti yaltude ka haala watti yaade ɓe mbatti lesɗinede ɓe mbatti yaɓɓede maaro koɓe keddanoɓe nawa toon ɓe natti yidde kon maaro so ari hen nawta ha hande bonni hakkude mabɓe musibde ɓe gullitima haaɓe gullitima joom galleji en ɓen ñawdani saabu ko rewɓe ɓe jogui konngol e galleji ɗi eɗen mbawi yurnitade koddigal ngal musibe tedde khutba wi en jurnitoɗen koddigal hakkude men an joom guertoɗe o an joom beyi o an joom baali o an joom sukaɓe o an joom lampaji o an joom volumaji radio o an joom volumaji téléphone o mo kodduɗa e suudu o mo kodduɗa e galle o ɗo wawi wonde kala rento haqqe on ene nanguma hamima li tawa anda heewiɗo perguitiɗa heewi aɗa ferguito e joom suudu ma jana hamima leydi cikka ka dabraɗo taw ko o aɗa ferguito e joom galle ma dafeɗa jana hamima leydi aɗa safroyo aɗa takkoya woɗɓe taw ko ɗo aɗa ferguito e jinnaɓe ma jana hamima leydi takke goɗɗum jinnaɓe ma jahani gaddama leɗɗe taw ko kamɓe ganden ɗum an jinnaɗo yejjira haqqe ɓiɗɗo ha haqqe ɓiɗɗo o nanga ɓiɗɗo saabu holɗum ɓerde makko welani e ma ɓe gaɗa kala gueɗe goɗɗe koddiɗo ma haqqe mum ne nanguma ha jana e leydi walla dafeɗa ka joom jawdi ayi walla Allah addayma rafi Allah addayma rafi bonɗo natta ñamde ɗum walla natta yidde lumiére walla natta yidde ɗum taw ko ɗum lebtirannoɗamo ko ɗum ɗawannoɗamo ko ɗum kaldanoɗamo ko ɗum ko ɗum tikkiranoɗamo ko ɗum mbiyannoɗamo ɗum gañirnoɗamo Allah addi ɗum waɗayma aɗa jogui jawdi ha heewi kono nanayma donka miccade min noon oɗo punition holto iwi ko ɗo ɗum waɗi goto e men kala so ruttitima e hoore mum ma andu ñaw mum ɗo arde mum sa miccima ko banmi o ko mbimi o ko toñmi o e ko dañmi hande ko ma dañ ɗo jaafiɗa taw hay sa looti ɓuƴnere leggal nafatama ɗo henna batten ɗo haqqille no moƴƴi musidɓe tedduɓe beele gudden khutba meɗen buuɗal yurmeende ɗigganen
mawɓe men ɗigganen jinnaɓe men ɗoftoɗen mawɓe men ɗoftoɗen jinnaɓe men. sa yi gorko mawɗo walla debbo mawɗo ene jogii hunde aɗa heptinimo wallumo. sa heptinanimo noon hokkumo feere. sa hoolaki ko jogii ko ene wawi wonko woni toon wona hunde yiɗande to banggue laamuji men, saabu hande en tini dorokaji keewi, yambaji keewi, gueɗe kaɗaɗe keewi. wonno jiratamo aɗa heptini o aɗa foti wawde wallude wallu ɗum, saabu enen en dañino hen ñalawma. on ñalawma duusi en ha hande e nangue men eɗen gone sanɗa yaagu. somi haaliɗo hen sanɗa yaagu noon mi siftoro Ibrahima Ka, Ibrahima ɓaleejo to nabbaji. min canɗiɗi no feewi, min kodde suudu duuɓe kitale min e makko. mboɗo waɗi mbase danejo, mboɗo waɗi sayande, mboɗo ñanti ha yooɗi. jiimi mawɗo goto nayejo jogui wolis mawɗo tedduɗo. ƴettumi wolis o mi haalata wuuro ngo, ndondimi wolis o peccinmi e wuuro ngo mo rewe mawɗo o hamin jaadi wuuro ngo o fanoke won hedde kilométre 5. jettimi wolis o mbimo ɗi a noddimi, o itti hunde o windi o tottimi, o wi nda kala ɗo jiɗɗa yaade ɗum hen naftoro ɗum. ayi ɗum dañete koye manggu, dañete koye ɗoftade mawɗo. ɗum noon guddirten tan wasiye men ko tinnoɗen e mawɓe. suka sa yiɗi wonde jontaɗo, a yiɗi dadde, a yiɗi ɓurde, toppito mawɓe, ɓatto mawɓe, duusodire mawɓe, yiɗodire mawɓe, walluɓe, yurmoɓe. wonko ɓe jogiiɓe dokkuma nafma naftoroɗa. yidde wiide en musidɓe tedduɓe, won sirlu goto mo Allah haalani en, wonko jamireɗen so en mbaɗi en dañata caɗele. woni bisimillahi. saɗa lelo bisimillahi, saɗa ñaama bisimillahi, saɗa yara bisimillah, saɗa yetto joom suudu ma, aɗa yetto joom galle ma bisimillahi, aɗa jola e oto bisimillahi, aɗa jippo bisimillahi, aɗa haala bisimillahi. kala ko mbatta fuɗɗoro inde Allah, ko Allah wi wona min wi. jangguinen ɗum sukaɓe men woowa e kunude mabɓe. ay isa iyankoɓe woni chrétien e catholique en, ɓe ɓe jiiɗa ɓiɗɗo mabɓe tokosoye mawɗo kala nehaɗo o ñamata so wona juula, ñamata so wona jangto inde Allah. enen noon a sooɗa tan loowa jungo, aɗa luuko aɓo condoɗa gona e ɗojjude. pooɗa kasa tan meleb, pooɗa butel kokka meleb, jola e oto aɗa leɓa ɗo gonɗa fo haaju ma ala e joome. kutorɗen inde Allah. kala kaɗa fuɗɗo wadde adoro inde Allah. jangguin ɓiɓɓe ma bisimillahi. kala kaɗa waɗa wi bisimillahi. sa hoolaki ñamde laaɓal mum aɗa heyɗi a ala wonde bisimillahi. aɗa yara jaram a hoolaki a ala goɗɗam bisimillahi. aɗa naata e nokku ma anda bisimillahi. aɗa ƴetta konngol bisimillahi. aɗa setta jayeje ma, aɗa hirsa gueto, aɗa kala ko mbatta adoro inde Allah. sa yi enen julɓe ɓe en jamirama ñamde ñamdu isa e yankoɓe, saabu kamɓe aɓe kirsira inde Allah, aɓe defira inde Allah, aɓe jangto inde Allah. ala ko ɓuuri inde Allah, ko inde Allah woni kala dow inde. tinnoɗen e inde Allah bisimillahi. mawɗamo jinnaɗa wonko rokkimi e sirru bisimillahi. ɗum ko min rokka, sonanma mi rokku on naftorɗon kono ko min jeeyi. ɗum noon mbawmi wi tan koko sernamin mbiyaten ñande ko kala mbiyen bisimillahi kala ko eɗen mbaɗa. dañen hen jaam daña en hen naftorɗen nde tawno fulɓe mbi yoɓade duwaw ɓuuri yoɓade mata lacciri. ene gasa kono duwaw gasata. bisimillahi ko duwaw, inde Allah ko duwaw. so buuɗal yurmeende feri feeñi feeñje ɓatakuji. wasiye men carika musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam inchallah yontere arore en dañatarde buuɗal yurmeende, kono actualité ji mon kabaruuji ɗemgal pulaar koko jokkata so jomiraɗo haaji. ketki malaki jaam yo jaam Allah ñalla nena.